bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayaw Piindi TV on calminama on juurama kadi on manama on mantama dendagal ɗo mbawɗon wonde dowli baba adama e kala on calminama on jettama kadi caggal jettiɗen gueno jurmodere jurmotoɗo jafotoɗo en jetti kadi nelaɗo Allah sallallah alih w sallam en juule makko en calmini technicien ji ɗi e gardugol Thiat Sow walla e Ibrahima Thiombane en calminiɓe e wondiɓeɓe kala kamɓe fof ɓe calminama juurama en garti kadi timminde aadi hakkude men e yeeɓiyankoɓe men e émission men Njanngen Pulaar en mbino Pulaar walla ɗemɗe gueɗeji ɗe kala janggate ko gueɗe tati hono alkule ɗe holno ɗe mbiyete holno ɗe bindirte mumale lamgal so ndi holko janggata mo wi ɗum noon haala limto haala hijjo haala taro sen garti e limto alkule Pulaar limte alkule Pulaar mbiɗen koɗe 32 sen ɓeydi hen gotal wona 33 mayne kaal holko tagui eɗen ɓeyda hen alkulal gongal ngal ko alkule ɗe ko A B B C D D E F G H I J K L M N Ñ Ng O P R S T U W Y Ƴ e kojo mbewal mb nde nj e ng alkulal mbiɗen eɗen ɓeyda hen ngal ko alkulal G saabu alkulal G ko eɗen nde wona eɗen kutoro kelme arab ko wayno hulɓuma en ko wayno ɓurana en so tawi en battani alkulal G ngal ina wawi sen bindi ne wawi wasde labde wadde mbiɗen ko alkulal G ngal so yanti alkule ɗe gowaɗe ɗe ma won 33 alkulal sen gari e mbiɗen noon alkule ɗe ina wayno alkule ɗe ene mbawi wonde ene wawi windede e mbaadi mawdi yeru tawi mbaadi mawdi ndi heewi arde ko inde lamde walla inde taw walla hoore bindol mbiɗen alkulal manggal kala alkulal manggal so windama heewi windede ko inde lamde walla winde hoore bindol somi ƴetti yeru inde lamde Amadou eɗen gandi Amadou ko inde lamde wadde a gadana o foti wonde ko alkulal manggal tawi ko hoore bindol mbiyen dawrugol ko peeje gurdam eɗen gandi dawrugol wona inde lamde kono noon dawrugol ngol fuɗɗi ko hoore bindol alay saago alkulal gadnal ngal fuɗɗo alkulal manggal ina winde kadi alkule tokose ɗe mbiɗen kewɗe hen lomboto ko hakkude diidi won hen ina tello won hen ina ngabba dow so tawi en ƴetti yeru mbiɗen hampati sen koddiri ngol ɗo diidol ngol dow ko diidol kaye walla deftere walla ko nandi hen ngol ɗo kay koye diidi he jeeya joni alkule tokose ɗe lomboto ko hakkude diidi ɗi sen ƴeeyi ha A o M o e tinde P o e awoji ɗiɗo e o foof kañumen poti kañumen lombi ko hakkude diidi he gongal ngal nga mbiɗen alkulal ne wawi ngabbude dow woni oɗo ye eɗen gandi ko woni dow ɗo ko ɗo o ko ngabbi dow kono P o ɗum ɗo ko telli T o kadi ɗum ɗo ko ngabbi dow ndeke alkule tokose ɗe ɓuuri hen hewde lomboto e hakkude diidi he ina waɗi hen noon sa windi alkulal won hen ko ngabbata dow hono yeeru alkulal H ngal walla tello alkulal P ngal en jii ay oɗo T koko ngabbi dow hay so ngabbi dow en jii ɗeɗo alkule oɗo L ko ngabbi dow K ko ngabbi dow oɗo L kadi ko ngabbi dow o T ko ngabbi dow oɗo K ko ngabbi dow kono noon P oɗo koko telli ma en jii alkule goɗɗe ay oɗo G koko telli oɗo J koko telli oɗo G koko telli ɗeɗo alkule fof ko alkule tokose sonno ko alkule mawɗe tan fof fotata ala dow ala fof fotata fof wonata ko dow eyyi joni noon sen garen e fecco alkule Pulaar mbiɗen fecco alkule Pulaar ine pecco e pecce ɗiɗi mawɗe woni alkule laaɓɗe e alkule muume so tawi ko alkule laaɓɗe
alkule labde ko de joyi ko a e o i e u de ngoni alkule labde kanje koy majje de peccio e pecce didi woni labde dabbe e labde durtade labde dabbe de ko a e i o u kanje kadi ngoni masoje sen mbi alkule mum eden gadi ko mum di haalata haalnata dum non ko alkule labde de alkule labde kalnata alkule mume mehede eyo joni non durtade no woni feccere wonde ko alkule labde kadi ko durtade woni a e i o u sa jangi oɗo a ala nden sa yiɗi durtu ɗum anda ko mbatta deke noon so woni a goto ko a taw a dabbo so woni ko durta ko a ɗum woni alkule fecce alkule labɗe goto feccere e pecce alkule pular mbiɗen alkule pular pecce ko pecce ɗiɗi mawɗe alkule labɗe alkule muume alkule labɗe ɗe ene pecci kadi pecce ɗiɗi hono alkule labɗe dabɓe e alkule labɗe durtade mbiɗen alkule labɗe dabɓe ɗe ko a e i o u alkule labɗe durtade ɗe ko a e i o e u ina woni alkule ñonde eɗen mbawi wiide alkule ñonde ko m ko n ko ñ ko ŋ ɗum ɗo ɗe goni alkule ñonde ko m n ñ e ŋ holko tagui wiyeede koɗe ñonde tagui wiyeede koɗe ñonde ko sa haali sawto yaltade koye kine ɗum tagui wiyeede ko alkule ñonde ina woodi alkule ñondiɗinaɗe ɗe ko mb ko nde ko nje ko nge ɗeɗo goni ñondiɗinaɗe mbiɗen ene jogui alkule ñonde woni m n ñ e ŋ tagguiɗe wiyeede ñonde ko sa haali sawto o hono ko sawto nanta yalta koye kine ɗum woni ko wiyeede koɗe ñonde ene jogui alkule ñondiɗinaɗe woni mb nde nje e nge holko tawi de koɗe ñondiɗinaɗe ko laamngal e ñondal rendina woni alkulal ñondiɗinagal alkulal ñondiɗinagal ko alkulal ñondal ɓeyda hen alkulal muumal mehal won alkule ñondinaɗe muume meheɗe kala ko wona laamngal wona ñondal wona ñondiɗinagal ko muumal mehal mbiɗen muumal mehal kala ko wona ñondal wona ñondiɗinagal ina teske ko alkulal muumal mehal eyyi ina jogui noon koɓe mbiyata kadi alkule kettaɗe en mbaɗani ɗo kono ko tesko tan alkule kettaɗe ɗe ko sen ƴeewi ngal ɗo ko be tan woni ɗo kono so tawi en jokkiɗo hunde woni woni ɓe woni alkulal kettangal sen jii ɗe de nani mais sa jokki hen ngel ɗo longuel woni ɗe woni alkulal kettangal ene jogui alkulal ngal ɗo ko ye kono sa jokki hen ɗum ɗo natti wonde yo wonti ƴe te ko alkule kettaɗe ɗe ganduɗa ɗe goni tan koye Pulaar ene jogui kadi ko mbiyede alkule luɓaɗe ɗe ko ñ e ŋ ɗe goni ɗe mbiyen alkule luɓaɗe ngal ɗo sa ƴeewi to banggue latin nan toon sa ƴeewi to banggue latin oɗo ñëw nan toon sa ƴeewi sa yi anglais to anglais ma taw toon ŋ tawi joni onon jangguɓe anglais ɓe so tawi onon mbaɗa phonétique anglaise doing ko ŋ woni toon on ɗon ŋ woni oɗo ŋ luɓaɗo to banggue anglais ji eɗen jogui eɗen poti jokkude ɗum ha ɗumine kono eɗen mbawi hannude ɗo windande men hannde ha saaha goɗɗo jokken
sabu ko jiɗɗen famde yimɓe ko ne heewi kono mbaɗen seeɗa seeɗa mete dendagal jiɗɗo janngude walla jannginde Pulaar ina ƴetta heen kadi ko foti jannginde yimɓe walla janngoɓe kadi ƴetta heen famamuya. Allah jarama, on jarama technicien ji e kadi mi yetti on no feewi. On calminama, on juurama, on manama kadi on mantama. En calmini dendagal hetti yeeɓiyankoɓe Piindi TV e dendagal ardiɓe galle ɓe foof guila e Daoud Moussa Dia en, Abou Samba Diop en, kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama. Leyla Diaji en, Abou Diop en, no Samba Diop en, Samba Diop Piindi TV, Samba Diop TELE fof, kamɓe on fof calminama. Assalamu aleykum wa rahmatullah, ha saha goɗɗo, on jarama.